na embarta kaza kaza dum dagata ko erdi pato o si pato o kanu ndu se be jurmini mo be jurmini mo be yodo o kaase pato o faasi di dum azalan o do estabe on pato o gise be yamata mo usemi ko woyne te banni bo kulni ngol ngol ko do yaasi aljal na banni o wi accu pato an ne mazalan accu pato onon on yurmi ammi woyata mazalan laaru faasi di dum waata wule suudu nden hokke wun hande o wi pato onon on yurmi ammi woyata on tammi maayugo nema aljalna masalan ka gorruɗon ɗo wato on gurtana ɗon kanju woyniyam on maayan wato kanju woynon ɓe wi o ejum wato ande masalan asiya enduɗo banni nden wato ɓe anda wato kanko oɗo kayda ɓe kaydu o waɗata masalan oɗo ƴoyraɓe on wato nden ɓe wiyata te o wiyata nden kam wato woodi wato lekki mi andi wato so on mbaɗi ni wato on maayata on lattoto ɗo malaika en on duumoto nder nemaka wato se o wiyata ɓe ñaame leggal ka jawal wato kanju on haɗorangal to on ñaamigal ni on garta ɗo malaika en on duumoto wato hande on maayata o estiɓe masalan o hunani ɓe waga sama huma wato kamɓe o ɓeɗon no tamma to goɗɗo hunori inde allah kam o fewata kanju o hunani ɓe en ɗo jannga ɗum aran surawol arafi wato o hunani ɓe wato kanko on nder yeccowo gonga hunayere nde o huni ɗo estiɓe masalan nden ɓe gejjiti ɓi adama tagraɗo ni siyan ɓe gejjiti ahdu allah seniɗo go seno noon wato ɓe ñaami leggal go nde ɓe ñaami leggal go ɗum laati ma asiya ɗum laati ɗum ɗu wutugo jawmirawo ɗo bo ko waajoto en enen ɓiɓɓe adama suuno wato elende ɗum kanju bo kanju wiyete aran wato ko toskata wi adama tata wi adama wato waɗa hirsu kanjum ɗum waddi en duniyaru hirsu wato elende masalan kanjum ɗum wato hande masalan halkata wi adama nonnoon jaɓango konnejo bo jaɓango konnejo bo nasiha muɗum ɗon bo ɗum wola hikma wato konnejo nasihanta ɓi adama gonga kanju o wi wato haɗo o fiɗiraatina wato har jangde fazalahuma nahahuma wato hande o woɗɗitini ɓe an hahre aljalna ay ɓiyan ɓalalahuma no o wiɓe hal adullukuma ala sadrati lhuldi wa ɓasamahuma billahi innahu lahuma lamin annasihin o wiyata ɓeela o hollan ɓe dow leggal ndumendam lekki to ɓe ñaami wato lekki ki wato leggal ngal ɓe ndumoto wato o wiyata e banni waɗa samahuma o hunani ɓe bo billahi inde allah hungoɗo on estiɓe gam wato hande masalan ɓe numayno wi adama innan inde allah huna dow fewre o wi wato annahu kanko o lahuma laminannasihin nder nafiyantoɓe yeccowoɓe gonga kanju waɗi fa akala ɓe jaɓanimo ɓe ñaami min ha leggal go nde ɓe ñaami ngal ni fabadallahuma sawatuhuma watafiqa yaksifani wato kadi ɗum waɗi woɗayi nde ɓe ñaami leggal go yawmirawo seniɗo masalan adabahuma o feliɓe kadi o jibbini ɓe heddi ɓe yeccata qissaji annabi adama jibbiri hindi allahu alam ha saran dip wato ni ɓe mbiyata allahu alam wato hawwa o jippi ha judda allahu alam ɗum haalaji masalan iblisa wato hande dirtina kayen bo toska wato hande jibbina ha ubulla wato hande masalan nden wato hande masalan wato hande ɗum ɗo masalan ɓe mbiyata hoɓɓe wadda qissa wato alhayya allahu alam ɗum ɗo fa akhrajahuma jawmirawo se wurtiniɓe kadi wurtiniɓe aljalna go min ma kana fi koɓe laatino her muɗum minen naimi nema ɗum ɗo ko waajoto en enen har qissa man to ɓi adama ɗon nder nema allah taw yedda allah taw ho a nema allah o wallitoro dow geddal allah seniɗo toskan mum ɓi adama ta jaɓa ɗum masalan to waɗo nder nema allah o yettira jawmirawo o ɗowtana ɗum jawmirawo wurtini ɓe her aljanna go nder hikma muɗum ha o sendira wato hande ɓiɓɓe adama halluɓe e woɗɓe kanju woni hikma ma ko birnika jawmirawo wi waqulna habiɗu waqulna wato hande min mbi heɓiɗu jippe fa akhrajahuma mimma kana fi minan naimi waqulna habiɗu jippe ilal ardi faade lesdi ay antuma onon ɗiɗo fo o wi bimastamaltuma alay ɓe ko dañoton ɓe ko mawɓuɗon ɗum woni jurriya moɗon kanju waɗi wawol ha heɓi ɗo ay min jurriyati kuma jurriya moɗon woɓɓe o mbi jippoɗon ɓe konnejo mon man fo seyɗanu iblisa fo iblisa dirtina masalan wato hande kamɓe ɓe jippi nenden wato hande baadu kom allah seniɗo moɗon wato badu durriya li badin adu yoga durriya faade yoga bo ɗum konne wato hande jippe on honnotirɓe wato hande masalan ɓikkoye maɗa
bikkoye maɗa masalan bikkoye moɗon wato an ha wawu ɓe wato hande adam ɓikkoye moɗon latan honnotiri ɓe kanjum waɗi ɓe adama tum tawan ɗo honnotiri kon nagu nguɓo yaawi ho an mangsa umagu fufu ɗum yide duniyaru wato ɗum yide duniyaru watta ɓe adama honnotira a meeɗa yiigo yiɗɓe lahira honnotiri to ni duniyaru ɓe tefata kam fakat ɓe luran ɓe boldata ɓe kofnidirta wayne o kam sey yiya ɗo ka pat haala duniyaru wato to laatake lahira on a yiyata wato hande masalan ɓiɓɓe adama luuri gam lahira peesi ɗum lahira wato hande masalan ɓi adama oɗo tefa aljanna oɗo rewa allah o waali naafugo oɗo hira mo wiya koni o naafi wa o ñalli janngogo alqur'ani oɗo wiya koni o jangi wato masalan to a yiɓe luuri haala duniya gam duniya ɓiɗɗi ɗum duniya de ojum wala ko woni hermajum ɗum hunde meere kanjum watta wato hande ɓe luura wi adama to ni o yiɗi ha wato allah yiɗa mo ha o faala duniyaru ni annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi to o yiɗi ha yimɓe giɗa mo ta o faala ko yimɓe wato woni e juuɗe muɗum woni omata u duniya ishad ma fi aydi nnasi yuhibbaka nnas to ni a faalay ko woni e juuɗe yimɓe ɓe giɗete kanjum owi jamirawa wi yoga moɗon yoga durriya mum laato ɗum konne woɓɓe tafsiri ha nokkure nde yoga moɗon ono jippiɓe ɓe on honnotirɓe wato seyɗan ɗo honnake on seyɗan o ɗum konnejo moɗon jomirawo tokki rentini seyɗan wato hande rentini en haala seyɗan laare suura ol yasin aya suura ol yasin wato hande masalan seyɗan ɗum konnejo ɓiɓɓe adama o wiyata baadukum li baadin adou o wi wato man min zulmi baadihim baadan ɗum woni o toñande yoga maɓɓe yoga wato ɓiɓɓe adama toñotiran ko mo toñatako wato hande goɗɗo toñan ɗum wato hande kanjum wato zuhairu yoma lam yaslimi nnasa yuslami o wi walakum fi l ardi mustaqarrum wa mataun ila hin jawmirawa wi woodani on her lesdi tabitorde nokkure nde on gonata mawdi u qararin nokkure tabitorde on yeeɗɓe on maayɓe fuu ha umugal wi adama geetoma dow maari to o maayi ɗo nder maari o wi wa mataun beltinaari bo matatamattauna bihi ko gurdoton ko beltin ton kadi hettiri er maari minna baati ha ɗum woni o pulle maari ila hinin ha wakkati wato hande masalan wakkati go hiinu o wakkati mayde mon on na ɗum laarani haala matawu tan malla bo wakkati ummugal na ɗum laari haala ɗararu moɗon wato faade wakkati reere moɗon beltinari de duyata jinni to ɓi adama maayi belɗum duya jinni ɓikkoye mako garti a timme hon ro e mako ɓe oyiɗi te ama ɓurɗo honnago mo te ata debbo mako jawdi mako wurtine piɓe mako wato hande cankite ɓe gettatamo ɓe geldantamo wala ɓiyam ɓe o moftani en wato ɗum ɗo beele gadiyadi beele gadduya jinni kanjum wato ɓi adama siftira haaji mo lazat wato waade ta ande belɗi wato hande masalan kanjum o wi ila hinin faade wakkati go ay waktin qidai ajalikum wakkati timmaki ajalji moɗon fatalaqa adamu min rabbihi kalimat فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قال الله سبحانه وتعالى فتاب عليه جامرا وسنيد فتلقى آدم من ربه كلمات جامرا وسنيد واتوان جبني أوي فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم جامرا وسنيد أويات فتلقى آدم النبي آدم تبك واتو من ربه دقى جامرا ومود كلمات الله سنيد اللنجنم كلمات ودعري الله سنيد جبتو ماكو الله سنيد اللنجنم كلمات ودعري دم الله سنيد جبتو ماكو وفي فتلقى آدم النبي آدم تبي من ربه دقى جوم كلمات أي ألهمه ألا لنجن مولي إياها كلمات وفي إياها دماج وفي قراءة قراءة متواترة استلاه دفتر تفسير لندي جلالين توفي في قراءة كفو در قراءة جب جب قراءة له فاتو هنه مثلا متواتري جي سبعة كان جو يتفي قراءة توفي قري أبو وبو استلاه ما كدوم قراءة سازة قراءة كوتفي هارو لو أندو إبيتا ɗum qira ibnu kathir wato gaari u makka kanko on jangiri haaɗo kanko wato fatalaqa adama min rabbi kalimatun kanko ni o jangiri wato kalimatun kalimaji talaqa fottani annabi adama min rabbi daga jawmum o do'ri allah seniɗo ɓe kalimaji allah jaɓi duumako kanjum o wi wato haaɗo fi qiraatin binasbi adam
بما سجو آدم دو فتلقى آدم ورف إواتو كلمات كلمات نمن كثير جنجري أيتو أن جاءه كلمات دنغرني النبي آدم كان جوني آية سورة الأعراف يوم راهو سنيدهم وهي رب كان جويت ربنا وظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين كان جوني ودوري ألا سنيد مثلا ألا سنيد الجبي وهي تكون معنا يا جوم راهو أمين من تونيا كيكو يامين كويت تونيا ندي واتو وادوغو هوندي هرقها ناي وفو الشيء في غير محلي لفغو هوندي هرتانا واتو هندي نكونا ماري بمعنى هاناي نبا أميني من لوتا الكوال قد من كوتي هرمارة دم أحد من وفي ربنا جوم راهو أمين ظلمنا من تونيا كي أنفسنا نفسو جي أمين دبي آدم يجدي الله وتونيا كي ورماكو وفي واتو هندي مثلا فنجون واتو دوري الآية توني أفر نايمين أسودنا من أي بيجي أمين أي نايمين من دوسبك فاتو روس باربوين أندي قد روس واتو هندي كويت روس بارب دو إرهل سبو بنا هير جاودي ماكو واتو وني كوبو بأنو ماكو مثلا أنيوي وطنبي ملب واتو دين ماكو فاتو خسران الدين وني واتو كلني توني آيا فايمين من روس بك يوم راه فتاب علي جابتو ماكو قبل ثوبته جابتو ماكو إنه الله وصف مدن هو التواب الرحيم كان كوفيت جابو توب مسين على عبادي دو جاي ماكو الرحيم بهم كنو كلمة التواب دو دم سحير ريدم الله ولا سفرتير دم هاربية ولا معاوية دم تواب سي الله بمعنى جابو توب عبيتا توب واتو أودن دو وزنن كوفيت توب واتو معنى محالنغ عربية رجوع لراغو ويت معنى من هرلنغ كوني مقصود من هردينا واتو عند لراغو هر جدل جونتا جونتا واتني تاكو هو ننغل أنيا هو تانغل ويت توب يا إخوة بطنون فوق يوم راهو سنيدو يا فوتو دم كو عرفي كو جدل ما كو فوتي با كيفراكو كو كيفران كو واتني تيكو هفراني وورتي كيفراكو من جونتا وطوبي ومتتا هفرغو كان جويتو ناسي دين إسلام وسلمي واتو عند مثلا وناصر بكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله والاسم تكود دينا وهو نويت واتو إن الحسنات يذهبن السيئات كود بوت وني واتو عندكم مويتا تكلل يا آدم تنيو الله سنيدو هدراني مبوت ينغا مثلا واتو ياو دينا توبو ديغا وما ياي ديغا ملايكا ما دواراي تنيو سيسي ويسيتو نايو توبا دمويتي مو نايوان واتو نمدو مثلا يا آدم توني او دي سعاداكو الله ويندني مو غابغول مثلا وياو دي نتوبو بما يا إخوان هن يودي دلو ولا مولا جدل توني هنده مثلا يمبدون داري هر جدبو واندار ايه الله ننجرتمو دم جدارو كان كون الله ومولو واتو هنده مثلا جدل نووني واتو هنده مثلا جدل غوتلني لتا غوتلو لتا كيفيرو هماغل كوني نون واتو هنده مثلا جدل غوتل وكو يدي الله لكن ودو هيرشنون جدل واتو عنده مثلا جدلون ودي مثلا ويدرى الله دو جراعة دو سوسل دو مازم مثلا وبو يدري دو من غير مبالا دو سوسل ولا كيالم وبو يدري دو مع الجهودي ودو يتي هفري وولي واتو عنده مثلا نادم جدل مثلا دو هون دو ربو يا إخوة يكن جم دو في آدم مثلا توني عنده ودرتك جد واتو فالاي واتو كنكو كودو يا أولاب دو كان كو يتي مثلا ودي خطرو فاتو في آدم هاتو عندنا هوني ولا دينا دو يرجد سي النبي صلى الله عليه وسلم سي النبوين النبوين وكتاكو يرجد كبائرا هر سنغائرا بو فاتو عندنا مثلا سنغائرا جمع مثلا تركو أولا النبوين دينا دو يرجد ألا دريني بي بي آدم آجو فاتو عندنا كو أموي فاو النبي صلى الله عليه وسلم ودو دو خدر ويرجد عندو في آدم واتو ياود انت توبو عندو واتو عندنا دو برنو تريبي جنوباجي واتو ساكو جد موت بانغوري يا إخوان واتو بي آدم دايو دوم انتون جي أصلي بي بي آدم فو النبي آدم داكو دوم ولي دوم الجنة نغونا نودن دن حكمة الله ها وانجينا بوت دومن بي كلو دون داير وارتي الدوني هارو يا إخوان بي آدم واتو مثلا او إيمو ديگا ياندي او بالي دي آود دوغو هاندي واندوتو او ديمتان نو جد ماكو واواتا دي دوني واتو جنسي ماجني جنسي جنسي ناو جدلني واواتا جو مرا حسيني دو بوي سيفا مودم إنه هو التواب الرحيم الله سيني دو توبو جابو توبو وهنو توبو بي لورو توبو انغوني يتي لور رمضان هر لورو دو الله سيني دو هنو تو تغلمو دو ورين انتواتو جاء ماكو
hermaru laylatul qadri woni asawere laylatul qadri buri tammego en goni ya ikhwan jawdine tubu yeso ato anne masalan waade waray to bi adam wato sabbitini ar waade juhimo o mayrayo ato anne masalan o tubudo fakat o tata khadarin wadon le wato hunde hulinde masalan badima badima o yangite masalan ngam non non on henino ngam mu'minijo no way to wadi geddal ya ikhwan o do ya geddal gal hunde ma pindi o do les hosere den wuri ayi bado mako ninno din do way wato ande masalan mo nuddinaybo to wadi geddal o yeba bubu jodi do hinira mako o fiddini wato ande masalan o falata kanko ga o labdo bi adamu huda junuba mudum kalludum accugo junuba mudum tefa ayi be yimbe mo widum kayum labdo bi adamu mu'minijo wato siftora non de wato ande jinsiji gedde fu jabbaati wato dum do woni wato yo kulni dum den ko numa bo de o tuba ni jawmirawo do wato wala wahyi warani mo daga Allah Allah jabingu tubu mako man hal huwa nasu wa andi fakat o yeddi Allah fakat wato wala andudo yeddi Allah ba mako se Allah Allah do andi o do andi o yeddi Allah deni o wasni ti o tubi do wato o wadi sababu tubu kam lakin mo andini mo fakat Allah jabidum nakanjum dum o do khadar mo andini mo ragara mako no wata bi adama yawdina tubu ya ikhwan قلنا هبدو جامرا وسنيد ويتا قلنا هبدو منها جميعا قلنا هبدو منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فالذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. قال الله سبحانه وتعالى قلنا اهبطوا منها جميعا جمرا ويأت من ذيب انجيب في انفه فاتوا جميعا دولهم حال افزمورهم همانا ودون توكيد جيب فيه الحال مولون انفه jippaaki ki o foyniti nde ɗiɗi ulama o tafsiri wi arande kan jippe diga aljanna kotere asama duya ɗiɗawre bo jippe diga asama duya kotere lesdi wato ande masalan jippe wato min ha daga aljanna jamiyan on fu o wi karrarahu li utafa alay wato ande masalan o foyniti ɗum li atif wato ande ngam atfite doman ko bo li atifa alay ngam o atfita doman fayimma fi fayimma wato imma yatiyannakum minni huda wato ande toni warani on toni warani on minni daga to am wato hudan kanda o wi famon tabi huda ko moy tokki kanda am wala khawfun alaihim wala hum yahzanun be kawato kulol wala do mudum e sunataake ni per duniyaru kanda am tammi waran go on mo tokki kanda am wato on ne masalan kulata yangada wato metenga bo tawata wato metenga yawata mo masalan wato ha imma do fi ingamunun in shartiyya fi mazaida wato in mutna mahama shardi wato in shardi yamunna mahama zaida li tawkidin wato kan dum dum dem biata wato ande masalan hayati annakum wadinunul ko ngam bol handay do dalabu o fi toni warani on wato in bawigo in yati annakum toni warani on minni haram hudan kanda kandu wete deftere alla eno lado alla to wari wato toni deftere alla wari wato nelado alla wari to tokkudo kam hisi kanjum o wi wato kitabun deftere wa rasulum en laaɗo diga nden kadi Allah seni o ɗon nela annabojo yer ummatore fu ɗum yewna o nela annabojo yer ummatore fu ha ɗum yetti annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o timminiri annabo en annabojo wala ɓawo annabijo wato o hewtini dina annabijo parte duya pat waɗi wasilaji fu en andi wala har islama hu lutti hande huftay er duya woni fu har yimɓe goni pat ɓe nani dina islama wato hande ha geldi timmana yimɓe lahira wongini wasilaji kahraba wato hande masalan wala har goɗɗo woni ɗo duniyaru ndu o nanayi makka o nanayi islama o nanayi annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wato ha toy fu wato jomirawo feesini yettini ɗum fofu wato kanjum ɗum hikma mako annabojo wala ɓawo annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi famani se annabi Isa jippoto hitoro islama dede to dalgal ɓadake ni annabijo sallallahu alayhi wa sallam yetti en o wi faman tabia hudaya ko moye tokki kanda am o wi fa amana bi nuɗɗiniyam o wi wato a fa amana bi nuɗɗiniyam
wato hande wa amila huri bita'ati do tare am lawo hado wato hande masalan hawo bi imma yati annakum minni huda ulul ufani di faman tabi'a huda wato hande o biya kamani taba wato wadai dalili her majum do do wobbe mi wato hande masalan gam itina bihi ufani tidum de didi o wato kanda man fere fere wato gam dume o wi wato arande malati wato arande malati dum sari amako amu mo annabojo waddata dida bobo dum fahamu ulama ummatore man komodi be sunna man warasatul anbiya wato hande masalan andube ko annabi sallallahu alaihi wasallam andi be yet o tokki ni o fere wi wato huda arande sari ajibinaka wato hawon tabiya huda dum hunde wore waddai do damiri be bi wato hande ko ulama wato ummatore man masalan tokki be annabi jo fiti o tokki fa amana bi diniyam wa amila huri bita'ati do taram wato fala khawfun alaihim be ka kulul wala do mudum alaihim o jam'idu ngam man amana mudum wodana jam'u wala hum yahzanun be ngana be sunetebe ko wete khawfu gam goddo do mijo ta hunde wada kanju wete khawfu wato ko wete huznu bo goddo wato hande masalan nyonga ke ngam hunde wadi o wala bawde mare kanju wete huznu o wi wato kulul wala do mabbe wala hum yahzanun ɓe gana wato ɓe sunneteɓe yaake ɓe mayata ɓe seyneteɓe ɓe hulnatake e non noon suno tawataɓe rabri har gabrije mabɓe masalan tokkiɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam jomirawo seniɗo yetti en ko wi annabi adama diga arande o wi fil akhirati al akhira bi an yadkhulu ljanna no ɓe nata aljanna walladina kafaru wa kazabu bi ayatina ulaika ashabu nnari hum fiha khalidun jomirawo wato o yetti wato salɓe bo ɓe tokkayi kandago bo no wayi kanju o wi walladina ɓen kafaru hufriɓe wato kandago wari ɓe cali wato hande ɓe kufri ɓiɓɓe annabi adama go en andi ɓiɓɓe annabi adama ɗum enen wato jaɓɓe ɓe jaɓay tan wato ɓe jaɓay man wiyete kafaru hufriɓe wa kadabu pewni bi ayatina ayaji amin o wiyay kutubana defte amin to yiɗi muɗum fufu ɓe fewni ayaji jippinaɗe ɓe wato ɗisaɗe dalila do bawɗe allah ayaji kawni e fuu ɓe jaɓayi wato ɓe jaɓay allah ɗon ɓe jaɓay allah neli annabijo ɓe jaɓay ko annabijo waddi ɓe hufri wakadda wuɓe pewni wi ayatina ayaji amin ulaika ashabu nnar kamɓe woni yimɓe yiite jawmirawaɓe hum fiya khalidun kamɓe won duumotoɓe hermaage ɗo ɗo mafumu majum ɗo famɗi en mo lattay ke feere duumata ko nder yiite ko o geddo ngam wato hum fiya khalidun ngam hum ɗon wato hande masalan wato mo tarifu tarafayni wato ɗum hollan asru kamɓe ɓe ɓe duumotoɓe hermaage hufraniɗo allah on duumotoɗo nder yiite mo hufraki no geddal ma ko yetti fuu ma o wule de dey wato hande masalan ɓe adilaku allah o wurtito ragare fuu to woodi imanaku malla bo o yaafe ibtidaan malla o seete ɓe seeta annabijo sallallahu alayhi wa sallam to o bonanaɗo kanju o wimaki suna jooɗotoɓe abadan foroy laafnawna ɓe ndeata wala yahrujun aw wala yahrajuna ɓe gurtintaki nge ko ɓe gurtatako يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارحبون يوم راهو سميت عند ولي واتو هن مثلا على ما جي داتو هن واتو نيما جي دو دي بدليل جي تبتي نوجي او غوتو ha o umrino yimɓe pat o ƴowni ɗum ya ayyuha nnasu ugudu rabbakum allazi khalaqakum ha waddugo haaɗo o darni ha allah tawhidi ya ihwan o wolwi nemaji maako ha o yetti asgolgo watono goɗɗo ɗum woni o yetti watono goɗɗo dattiri her lesdi ɗum nema wato hande masalan o yetti wato hande dalilaji ɗi o timmini nden o ƴowni ɓe o jippini defte dow muɗum ɓiɓɓe annabi yaqub kamɓe wiyete wato banu israil ɓiɓɓe annabi yaqub alayhi salam kamɓe o ƴowni wato kamɓe wato hande o ƴowni haɗo annabo en o wiyata ya bani israil ya o noon ɓiɓɓe israil wato bani israila ko wiyete israil ɗum laɓabu ɗum jammore mako wato yettore annabojo wiyeteɗo yaquba yaquba o ɗum ɓi annabi ishaq ishaqa ɗum ɓi annabi ibrahima alayhi salam kanko wiyete israil kanko wato hande masalan wato hande masalan kanko o woɓɓe tafsiro ɓe mbi ko waɗi allah yonayi inde mako yaqub allahu alamu wato hande ko ƴowniri inde ma ko laqabu hafi ha siftiniraɓe masalan ɗo tare mama mabɓe mana man ɓe mbi wato israil ɓe bolle ibraniya bolle yahudinko en wato mana man safwatullahi
wato subado Allah laado wi'etee ato Israa'il wato ni won manaman ko e manaman Abdullah wato ha siftinirabe onon wato tamirabe annabojo on godi asgol teddugol tatulli sine woramodon e kanjum dum siftinireen enen bo asgol meden dum annabojo urdudo mu malaika en sujidi wato hande ngam teddingo dum annabi Adam ta tulli sine woramedan Allah burni en kanjum dum sirriman jomirawo wi'ata be ya bani Israa'il ya bibbe Israa'ila awlada Ya'qub wato danyaabe Ya'qub wato bibbe Ya'qub uzkuru siftore ni'mati ni'mam allati kan an'amtu alaykum ni'ma an kam ni'mini do modon ni'ma ka Allah ni'mini do bani Israa'il o andini be ande ko duube anda Allah seni do andini bani Israa'ila ande duude e hikmaaji duudi ko tagle Allah wato hande lewon gongol anda dum do dum ni'ma Allah e non non jomirawo seni do ni'mini do mamiraabe mabbe hisni be jabbarin kejo fir'auna misra wato Allah halki fir'auna misra softini be her misra wato hande hettiniri be masala mar sayna o wi wato uskuru siftore ni'mati ni'mam allati kana an'amtu alaykum kamine minani on wato kamine minani on kanji woni hanai wato bi adama wato ko anniyai hunde bo tani hande masalan de wadan hunde hallunde hanai o wi'a non wato Israa'il dum annabo joni wi'ete non to wi ko werne o yona wato hande Israa'il taw wi'a non o wi'a banu Israa'il kanji buri ngam Israa'il kadum annabo jo Allah subhanahu annabi wiyete non toni o yidi on ko masalan goddo wi'a banu Israa'il kadi woni o needi masalan wato ande masalan ga Allah wi la taqulu ra'ina wa qulu injurna bi adama ne oro non o bi uskuru siftore ni'mati nema allati kan an'amtu alaykum kamine minani on jomirawo ne minani be nemaji duudi Allah seni do hisni be yolaago wato ander ma yoli fir'auna o tetini be er fir'auna wato yernaangi Allah downani be berulde wa sallamna alaykum al-ghamama wa anzalna alaykum al-manna was-salwa jomirawo hisni be wato fir'auna wa najjaynaakum min aali fir'auna yasumunakum suwa al-azabi wato o wiyata tafsirowi wato nema kam min nemini ala abaaikum do babira e modon min adi jaydum woni o hisnuki min fir'auna fir'aun misra wa falil bahri fatchaago maayo Allah fetani be maayo masalan barul gul jumbe kisi fir'auna yoli be himbe mudum ardi sa annabi Musa warayan o wi wata lilil ngamam e dewnu go wato hande duule do mabbe sara usina fato wanga e dali ke tanabol walum dum bi an tashkurwa on siftira nema ka be yettu boka bi adama to siftori nema Allah o yettaka fato hande yettu go do wiete do tan go Allah nuddina fato to Allah nemina ni goddo fato hande masala rita nema Allah do mako o yetta mo bi daati be do tan kiyam jomirawo bi wawfu bi aadi kebbine alkawal am alkawal gol on alkuri do am on kotino alkawal do am masalan daga alamu zarri on dewan wato hande masalan kebbine alkawal man ko wi wato allazi aitu ilaykum gal mi alkini er modon min al imani dum woni on nuddinaki bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam den allazi ni do jibbini wato tawreta do modon fer tawreta sifati annabi jo muhammad sallallahu alayhi wa sallam to wari on nuddinan den o wari den o wara her modon on sali wato ngam gayandi sadi wato on nuddina on widu rasulul arab o wi wato ande o fi bi ahdikum mi hebbina alkawal modon allazi ahdu ilaykum gammi alkinani galmi alkinani on min aljannati dum woni on ade go aljanna jomirawo wi wa iyaya farhabun kuledam ha do wato ulama u balanga wi ata bondo buri takidu be iyaka nabudu ngam iyaka nabudu odi hasul takdiru ma bu ta'khir non non golbo lakin goldo wato yaro di famete di ha farhabuni bana wato ande wala amande didi o wi wa iyaya farhabun wato kule dam dum tan ta kule wato tan am khafuni kule dam fi tarkil wafa'i bi yar atti go ato hebbin ki alkawal gal ton kebbinay kule dam du nangayi ko duti tan ko duti am a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
تنزيها لك عن الاعتراض عليك سنك ما واتهني مثلا جامرا انتك كان جو انجد سبحانك سبحانك واتو دم مصدر قل ورتا دائما واتهني قل ورتا سين قل لا فانقل بناني مصدر واتو مفيد من لا تتاكني سبحانك واتو سنك ما ذات دائما قل هو تنري بين قل مضاف سنك ما اي تنزيها لك عن الاعتراض عليك واتو دائنك ما واتو نكسوه دائنك ما يرفعنك وابوري واني واتو هم دي فعنك واتو كن بيدو دم حكمة وان عندي من لبتن در عند المال نافعيه كان جوه بي سبحانك تنزيها لك عن الاعتراض عليك سنك ما يرفعنك ما لا علم لنا أندل ولنا من إلا ما علمتنا سيكوا عندني من إياه الأمور من بكم من عندي واتكم من عندي فسيكوا عندني من عند ني واتو عندي مثلا لا تي أندو دبت تأجمامكوا عند بيا عند أهلا أندو دو مثلا ويقومي عند دم أندل واتورا غر جمال دون قدو يميكوا عند وفتر بمجر واتورا غر جمال أندل دين إسلام أستوتو جنن Allah seni do watu bangtan dina islam ara gare jamanu to ni darangal husiti watu ma be maynu go andube modi be may da masalan lutta majjube be jame ko be anda be jaburo be gidaali nafsu mabbe be majja be majjina ni ko annabi sallallahu alaihi wasallam yetti ya adam watu to yama mako anda awiya anda a ustaki ko pedel da malaika en subabe Allah be yeddata Allah be yama ma en bi be anda kalan da awi anda pat da awi anda pat dara jama toti Allah andinte ko anda kalan da yayi hunde da anda awi andi o pat a dofti junugo masalan a majjini hore mada a majjini tana mada den rato ande masalan wala isa en bunale bi adama jabata fitu gor masalan dina ko anda o ila imalana wato andal wala na min bendi wijinsi andal fuse ko Allah andini illa ma allamtana saiko andini min iyahu dumagal den be manki innaka antal alimul hakim be bi anwani andudo al hakim jam hikmajo hado faide wato anditinen ate hikma buran andal wato gam o sakitini wasu hakim do alim ya maka goddo lati andudo wala hikma sam o wi wato hado wi innaka no an anta wato woni an al alimu andudo mo andinaka al hakimu jam hikma jere hunde fu a andi ko wadi Allah tinta adamu alayhi salam kanko on luto her leddi naba min dikanno be manki jawmirawo seni do halo wato be herori mo wato hande masalan be annaka da anta da wato hande taarifu wato muftada be khabar wato hande wala andudo mo andinaka se an wala jam hikma se an ta'kidun lil kafi damiru anta o وفي الذي لا يخرج شيء من علمه وحكمته فاتو جامراو هون دفور تتاكو اراند المودون اي حكم مودون قال يا آدم أنبئهم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون قال تعالى جامرا وسنيدو يتا يا آدم أنبئهم بأسمائهم جامرا وسنيدو يوني النبي آدم آدم دم إند ألم ردو بابا تقدو بابا إيمبي baba yimbe huwete adam dum inda mako alamure na dum arabiya kanjo wato joy be mufassirine en be bi wala haaji habibu istigabu min adimil ardi gam am sayman o arti arawre ko gam kanko on fuddi wato ande bolle pat kanko woli bolle fu kanko alla andini hunde fu wato ande bolle fu dum hunde al asma kullaha kanko woli bolle fu lakin dum alamure inde alamure mako kanko annabi adam jomirawo wiyata mo ya adamu يا آدم عليه السلام أنبيهم يتشو ملائكة ين بي الملائكة ملائكة ين واتو ظاهر ملائكة ين فوفو من الله سنه أمو أنمو دونتو واتو علماء واتو يتا أنبو ين بقران ملائكة ين غم أندل واتو أنده مثلا غم أندل موني وقرال كان جمتون واتو أنده وقم بي نون كون غم ابن حزم الداري كون غم ابن حزم الظاهري
o dari o ruddani wato ande wiɓe noon ɓe sembe, o wi wato ande ɓe hujjaji cembiɗɗi masalan, o wiya to qala taala jawmirawo wiyata ya adam, ya adamu ambihum, yeccuɓe masala ɓurnugo malaika en ɓe annabo en ko modiɓɓe sunna wiyatata ɓi adama cugloro ɗum, ɗum wala ɗaila tahata wala bote les majum, ɓe fuu ɓe urduɓe allah seniɗo masalan andi ɗum cugloraago ɓe masalaji man wala bote masalan. O wiyata ya o wiyata ya adamu ambihum ay ambi in malaika, yeccu malaika en bi asma'ihim inɗe ɓeeɗo ɗo inɗe wato hande kujeji ɗi innaɗi ɗi ay almusammayati innaɗi ɗi. Fa samma kulla shay'in bismi, kanko annabi adama go inni kala hunde fuu ɓe inde muɗum wato ɓe inde muɗum ɓe kala lunga fuu. O wiyato wa zakara, o wolwi hikmatahu hikma hunde fu hunde fuu o wiya kaza hikma mare allah tagani nde, o yecca malaika en anda wato hande allah tagi hunde nde kasare on hikma kasa bo allah tagani ɗum, o yecca ɓe tawano noon. O wi wato allati khuliqalaha hikma ka jawmirawo tagani ɗum. O wi falamma ambaahum bi asma'ihim, wakkati o hibri ɓe o yecci ɓe wato hande wato inɗe kujeji go, qala taala jawmirawo wiyata malaika en go lahum muwabbikan, o felanɗo ɓe hayen alam aqul lakum inni a'lamu ma la ta'lamu, alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Jawmirawo wiyata ɓe lami wiyayno on nomin o miɗo andi birni ɗum asamanji ɓe lesdi funa, alam aqul lakum mi wiyayno on inni nomin a'lamu miɗo andi ghaiba as-samawati wal ardi, birni ɗum asamanji ɓe lesdi wato ma gaba fihima ko wirni ermaji wa alam miɗo andi bo ma tubduna ko bangintono noon wato tuzhiruna ko banginton min gawlikum ɗum woni o kongol moɗon ha mbiɗon atajalu fiha man yursidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, min ɗo andi ɗum ila akhir. O wiha wato hadde ragare biol maɓɓe wa ma kuntum taktumun, ɓe ko cuuɗoton ko cuuɗoton numoton onon ɓuri andal nuhon onon ɓuri handugo ɓe lurnego er leddi ɗum fuu miɗo andi ma kum tum taktumun aytu sirruna cuuɗoton min gawlikum ɗum woni o kongol moɗon. lan yahluqa llaha, jawmirawo tagawita akrama ɓurɗo tilmugo alayhi her muɗum min nadininta amin wala alam wala ɓurɗo andugo ɗum ɗo funa miɗo andi ko numoton man. jawmirawo wi ɓe banni wa is qulna lilmalaikati isjudu li adam, وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. قال الله سبحانه وتعالى جمرا وسنيل وياتا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم الله سنيل تجي آدم أران واتو ودرج بنمو wato hande o holli malaika en daraja on man no yetti allah waɗi mo naa'idu muɗum her duniyaru o hiitira ɓe onrore mako wato ɗum woni ko hikma ka allah taganimo saa'i nden her aljanna to saa'i nder her aljanna to. jawmirawo wiyata waskur wolu an annabijo muhammad is qulna lilmalaikati, ha o wangina teddugal annabi adama e tilmugo muɗum e ɓural muɗum. o wi wakkati min mbino malaika en zahiruɓe fuu wato min mbiɓe usjudu li adam sujidani annabi adam, wato allah seniɗo umri ɓe sujidango annabi adam. haqiqa sujidere haalunga ɗum tazallulu ɗum toskitago tan wiyete sujidere, haqiqa mare ha saria ha istilahu ulama wato ɗum wallingo tiinde muɗum her leddi nufugo dewal ɗum wiyete sujidere, wala baɗanteɗo ɗum se allah. e noy wato o wiri ɓe ha ɗo ɓe sujidana annabi adama fokarajo yaman giɗɗo famugo o wiyanoy ɗum wari kadi wato jawmirawo o umrata wato hande karam ɗum no kawari wato hande jawmirawo goɗɗo wallinta tinde mum her lesdi mar hunde fuu se allah. wato hande kanju wiyete wato waɓɓul jabhati alal ardi kasdan lil ibada, wato nufɗo wato hande rewgo wallini tinde muɗum toskitani deweteɗo wala baɗanteɗo ɗon se allah. nden allah seniɗo wato hande masalan wi annabijo wolu yaake min umrano malaika en sujidana annabi adam e ko woni sujidere man. ulama u tafsiri wa tawil ɓe mbi ko woni noon ɗum tawtidirama ɗiɗi, gotel ma ɓe sujidana allah annabi adama laati qibla maɓɓe, ɗiɗawol bo wato hande masalan ɓe lesnano annabi adama
بنو عندي بنو إسرائيل عمرا مناتو غواتو عندي بيت المقدس سجدا ناي ناغو لس ننغمو باكوف نقول أجامين كوين واتو عندي مثلا باكوف نقول أجامين كوين عرب ان لس نتاكو كان جواتو انبياء تواتو صحية العاجمي واتو عندي لس ناغو مثلا بيدي فو لنسخاما بيدي فو لنسخاما ولا أن بوجو بأتير جبلا ولا أن بوجو بأتير جبلا ولا ولو جمان واتو دم نسخارم انو نون واتو عندي مثلا لس نغبو les nugo bo ato ande ngam nufu wa kere dewal wala les nante do ngam nufu ago dewal te Allah wato les na go ngam needi do kala ba amma nufu go ato ande masalan ngam dewal wato didi fudi naskhadi masalan ngam malaika en do ha do dewal Allah umribe o fi wato jomirawo umribe do umrore Allah wajibi wunugo de umrore Allah dum wajibi kanju didi fudu manso wala goddo mo Allah sene do tagi فاتو عنده بيبي آدم مثلا سجدان تواتو عنده مثلا مالا بو سجدان الله وقبلا ولا نسخاتو مثلا سودو كابا سودو كابا واتو جومرا واتاني جول مثلا يمب سجدان الله دين حوسي تهرمارو كنتو واتو عنده مثلا ونكو نسخيتو وواتو وإذ قلنا وكت من بي للملائكة ملائكة اسجدوا لآدم سجدان النبي آدم سجود تحية بالإنحناء sudera kof ngol beles nago les nago go wato hande masalan na les nago mo neji on nufa haro mo ibada alla umri malaikaen gam al amru yaktadi al wujub kan ju wadi mo luti umrore man do alla riwi dum kanko wete iblis wato na dum hala neji adam alla riwri mo a hala umrore alla o luti dum woni alla riwri mo dum yataake haro dum neji tan alla tefri malaikaen ne inana annabi adam hanon dum ibada Allah sani do umri be masalan kan do wi wato sujuda tahiya musu dera hofno ke bil inhina ibeles nuki kan dum yetti masu dera de Allah sujudana masalan wi wato sujuda tahiyatan bil inhina fasajadu malaikaen be sujidi deden de Allah wi beni wato be sujidi kambe be do tani be Allah wato atfita go be hollima wato bawo umrore manni wato hande masalan be sujidi umroje bo hal huwa na yake umrore wato bahsu man ha usuluni usulun gigi on suglanta dum masalan umrore Allah yaktadi alwujub non umrore annabi sallallahu alaihi wasallam seto dalila sarfi dum haman seto wodi dalila holli umrore man dum dunga e tanna dum daknu go tanna wato bakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad bakon nandinon wato ne masalan fato sheto wodi dalila wangini to nanon umrore kam gam wajibago bi adama to huwi hunde de woratan heina ko malla tum seto tokki huwi wato ande masalan dum bahsu usulul fiqhiya nukure ma dum binete goddum fere de o huwi gotel tan hei gam garinaaji goddi goddum fere bo do patto tokki garina mum ko la garina gotel tan o wuti masuliya kola garina masalan dum basu sulul fiki dum haysi majisa ya konnon bana imana kuni wato imana kuni de Allah umri mu'mini jo nudina ya ayyuhallazina amanu aminu do imana ku gongu tayata tum bi adama do nudini de hakkilo mako do ha mako tum to dum tayini o hufri ku do nudini da iman abadan ha o mayra be majum umrore nende taata wala lahaba kala de hakkilo mako don her mako pat wato hande wodo habbi imana ku mu der berde mako tum umrore nende tayata wodi umrore wonde bo wore tan bana hijjore de Allah seni do umri hijjore to bi adama hijjini o itti farilla hijjoje luttude patum sunna masalan ko o hijjay bawo jede o yamata ke dum lakhira lakin wodi fadlun azim bi adama masalan mardo yake kala de hitande wato dubi siki joyi fu to wodi yake hani o hijja wato hande masalan dum sunna masalan dum sunna annabi sallallahu alaihi wasallam sa'ir ma ko hadise wala sunan jam dina do mardo yake no hijira du joyi sali dum o yana suudu Allah o harmina o baraja do to umroje godde bo badjule joyi do kala de sababu maaje dari pat wato umrore go dogake a juri jura hande to jango wadi zawal go wadi fay jura go fay wato kala de sababu mun dari pat basuma go le ramadan asumi hikka mauri to yaltima ayatana asumi mauri asumi norwani
nde mawri to yaltima ni fayinta lewru dari ni fayin sumaygo wajibi ni umroje wato jawmirawo senido de gara inuji muɗum goɗɗum marratan wahidali garina goɗɗum feera masalan yata karraru fi kulli lahza goɗɗum feere yata karraru bi sababi ɗo ɗo ha usulul fiqhi wato hande ɗum liñete jawmirawo senido nde umri malaika en goɓe sujidi yawɗingo masalan wato yawɗingo be soyde yawɗingo pat ɗum basuji usulul fiqhi wato to umrore wari ɓi adama wato hande sey yawɗinana kanjum bo les majum bahsuji ɗuɗi haala yawɗingo hijjuɓe salbitingo wato nde hijjore ɗum wajibi dow goɗɗo bawɗo e noy to o yeebi ɗum wato o yawnayi ɓawa ɓalindago mako wato o waɗi junubana ɗum tarakina ko alal fawri ɗum bahsuji ha ulama ma alkhilaf o hi fasajadu malaika en sujidi illa iblis se wato hande wato se iblisa el sali kanjum ɗum woɓɓe mbi wato wato ginnika pat asli muɗum ɗum malaika en ɓe mbaɗi wato haaɗo ha baso arabia nahwu ɓe mbi istisna o man muttasil ngam koni ɓe mbi iblisa o nder malaika en o woni e kanjum waɗi allah seniɗo nde umri ɓe ni umrore man dasi dow mako kanko fo na o jinsi feere o malaika en indema ko azazil azazil o wiyeteno dewowo allah wato hande masala nder malaika en kanjum ɓe mbi jinni to wooɗi ɗum malaika en to ɗi kalli ɗum shayaɗinuji to ɗiɗo bayna bayna bo ɗi jinnu wato ni woɓɓe mbi istisna o muttasil woɓɓe bo mbi aa istisna o ha ɗo mum kafi illa ɗo bi mana lakin iblisa ka sali allah seniɗe nde umri ɓe sujugo tawaɗo toon fuu malaika en ɓe iblisa fuu allah umri ni wato baɗɗo istisna o mum kafi bo wato ɓe sujidi illa iblis ɗum pat ɗum woodi bahsuji ɓe raddu feil katir ngam to o laatake nder malaika en malaika en la yasuna llaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun e no lutori wato hande masalan ɗum ɗo woodi wato agaba kanjum ɗum wato hande waɗgo wato hande masalan illa iblisa bo ɗum bo ɗum wato masalan wiigo o goɗɗo feere wato hande masalan o jinsi feere na malaika en e ɗon bo no umrora ɗum pat ɗum woodi radduji kasir marufum fi mahalli bi mana allah seniɗo umri malaika en ɓe tawaɗo toon fuu kanko woni iblisa o fi wato se kanko kam huwa abul jinni o fi kana bayna al malaika o laatake a malaika en aba o haɗitake o sali imtana o haɗiti mina sujudi sujidago gañandi o sali o wi o sujidata en andi wato ha surahul arafin o wi ana hayru minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin o wi wato kanko wato madda ko allah tagri mo ɓuri madda ko allah seniɗo tagri annabi adama o wi kanko asgol ma ko yiite allah tagri mo nden wato hande masalan annabi adama bo lofre o wi lofre kam wato yiite wulan ɗum madda ma ko lorata famɗita wato hande suida annabi adama ni o wi hikma o wi o majji hikma kanjum ɓe mbi aran wadduɗo qiyas wadduɗo qiyas ko luuti nasti aran wadduɗo qiyas ma wujudi nasti kanjum wiyete ha usulul fiqi fasadul itibar taskitatake wato taskitatake itibaru wala her majum awwalu man qasa ma wujudi nasti iblis baɗɗo noon fu wato yaaki iblis wato la qiyasa ma an nasti wato fasadul itibari ɗum wiyete wato ko woni noon allah seniɗo umri mo nden o waɗi qiyasu o way oɗo wangina hikma gon ka feere o woofi to ni laarama ma wato hande leddi ɓuran yiite few ko won noon ɗaɓi a yiite ɗum hifa wa taish wato ɗaɓi a yiite ɗum hoygo be wato hande masana soyde tabitago gewola maqarru se dow leddi go nden to a laari wato hande leddi ɗaɓi a muɗum razana wato hande masalan tabitago teddugo e deɓɓugo masalan nden baraka her muɗum a halfina leddi wabbere woore hokke gabbe ujunere a halfina yiite bo gabbe ujunere se ndondi wato masalan a halfina leddi masalan a ira leddi a ira her leddi wato nawa wato ɓinguel dibinoji a ñaami amuri a sakkin hokkama leggal dibinowal ma pindiwel masalan wato hande masalan ɓe baraka her leddi boko a yiite boko a sakkini her muɗum fu sen gulliwol ɗum fo iblisa yi ayno ɗum masalan nden wato hande yiite nge nge ɗon wato tabitorde mage fu ɗum halkugo on nden leddi bo wato ko woni her muɗum fu wato ɗum ɓesdugo wato kanjum ɗum o yiyay wato hande masalan kanjum wato shahir wiyata ko ɗum gonganoma wato ko ɗum gonganoma ida ftaharta bi abain lahum sarafun qulna sadakta walakin bisa ma waladu ko ɗum gongama wato hande ɓi adama jukorta ko saroji muɗum kon to laati kayum on wato toni ɓi adama masalan juko saroji ɓe wiye a gonɗi lakin ɓinguel kana halli wato ko yiite man nge laati nge wonge masalan lakin
كونغي تاجي واتو إبليس لوتان يدو الله كناو أهلي فصروا العالمين زو خمول إذا فاخرتهم ذكروا الجدود وفي أذهاد واتو أبا إمتنا واتو سيدان سدي واتو حديثي من السجود سيدير واستكبر مونتي بي آدم هادو لارا كوني أصلي جدل وحال كتبي آدم فنغا نياندي بي مونتار كانجو حال كي إبليس هادو تو بي آدم نغا نياندي دو اندر ترن مولون وجواتا غونغا waato ko ni mo wayani do ko wi gonga o jawata ngayandi go do uppi e winder ande mako waato o jawata non non mauni tare bo waato to mauni ti bo jawata gonga masalan kan jo wi waato abba o sali wastakbara o mauni ti takabbara o mauni ti gedde de didi masibo kan jo no sedan honirta bi adama bi adama mara ngayandi mara mauni tare o hebata khairu gari waato do ka o daayo to khairu tum waato faga to akila o tokko to saydan wa o halkoya kanjo halki iblisa o yi khairu bi adama o wadana dum nganyandi ustata o yaman ko petel sey wato ande dum do hubbandel berna mako e non non o maunito wato non wato ande masalan bi kuji saydan bi adama dayo di dorji di o yi wato wastakbara saydan mauniti takabbara mauniti wa gala wiyata ana khairum minhum buran mo atagriyam kaza atagrimo kaza atagriyam wato yite atagrimo lofre misudata Allah seni dori mo er khairu ha abada wa kana min al kafirin iblis Allah ta geno har andal Allah daga il la andi mo min al kafirin ma ko der her sabbe woni o fi fi ilmi Allah er andal Allah wato ande kanjum dum bi adama ko hulata pat wato ande masalan timmode mudum wata mudum kanjum wata sali en anantano be do to fu Allah ko enti mode wonde bi maana ko be do orto non ngam yigo sedan no timmiri her malaika en o wondino den wato jomirawo jarribi be malaika en be mako fu den jarribore nangi mo kanko halki mo masalan jomirawo wa kana min al kafirin wallata ke wato der he ferbe riwabe o riwa masalan her al janna wato ande kanjum dum bi adama ko habata fu wato ande masalan o lara aqiba ولا را عجب تبي آدم هو جيكوجي سيدان نصادي دي هادو دم صفاتي آدم سيدان اسوري بدم مثلا بطو هي خير وير قطو بجاودي واتو واتو نمونغا ياندي ملابو بلابو واتو نمونغا ياندي ملابو واتو اندي مثلا بنا عندل واتو نمونغا ياندي كلتي خير فو واتو نمونغا ياندي كحل نمونغا ياندي ني نم الله وفجاني ngam o wi jawmirawo wala hikma ko hokki banangel o duudo do bo kaza yo dum do do Allah on o fe anina goddo masalan o numa der berne mako masalan o hebbina mone o wi ko Allah hokkani wayne bo jawdi na hanay kan yu wete ngandi Allah on o fe anin wato o lenti tani Allah ko lewanta dum wato bana o andudo masin ko burno hanugo ka o yaka hande be man a'udhu billah kan dum hallini dum numo der bernde lakinahu dum geddal ma findi wal halko wal en andi numoji fu Allah do yafi tagle se goddi ba idi dido ba nyoyre wato ande masalan nyoyre der bernde dum dannu suwi wato ande yikan go goddo wato dannu suwi dum wodaye wato ande masalan dum wato dum ismu dum junu ba masalan non non ganyadi ay hoan wa kana min al kafirin dum la take wato ande masalan wa on man o la take min al kafirin der he ferber andal andal her andal Allah diga nane mauni tare bo ya ikhwan dum don her bi adama to ni yidi wato ha hir dum mawdo lara no fuddiri o fuddiri wargo mako her duya do saka burde chobe non don o wurti hakkunde bawlu be ndeya don don o wari duniyaru ne teddi to wari wurtago duya bo o changu jifa be don jawan jotti yaawi ire ta hacca o bonde teddi ya ikhwan wargo mako her maru dano way dano o wurto to dubo bi adama to numi non wato hande yankinan nan jawmirawo senido ko mo yankinani Allah Allah yottinan dum her gidi yela mudum to ni o mauniti Allah tullitinan mo bi adama daayo dum dum gitu ji saydan jawmirawo wi wagulna ya adam uskun anta wa zawjukal janna وقلنا يا آدم وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأضل لهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه فقلنا اخبروا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين
قال الله سبحانه وتعالى يوم رأوا سنيده وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة يوم رأوا من بيئة يا آدم وان آدم لا رؤيك لا أخري ألا سنيده عند المدن وتجي النبي آدم قم أودر لدي لكنه أجربك دون جنب دهر بيئة النبي آدم يوم رأوا وقلنا من بيئة يا آدم يا آدم اسكن جودة أنت آن وزوجك إدب مالا واتو حواء جودا بيماك واتو في الجنة الجنة الله سنيدو عمري مو جودو هر الجنة بيكوري ماكو الله سنيدو تقرد بماكو بي ويتشو ماكو نيكو واري بي بيتشال ماكو مثلا كان جواتو يم بي تشريح يم بي المتشريح اندو بيواتو ياكي بالي بي آدم في أكل بي آدم غوركفو بيتشال مدوم غوتال نكي سينغال بكري نره واتو عني مثلا لمغال ماجي فتتا غوركفو واتو هكذا انبياء الله عالم وفي واتو يا آدم اسكن واتو جودة انت تأكيد واتو دمير انت تأكيد للضمير المستفير واتو ها اسكن وها لرابو دمير مستفير لدن تويدا ما اتفتاق دو ماري سيسن بيئنا بنغن دي كان يودي انت وفي لي اتفا عليه نم اتفت دو ماري والزوج جودة آن بي واتو هنده كرمات حوا بالمدد فاتو بالمد وحواء كان جويت مد ودو همزة باو أليف ويت حواء مثلا جور دابي ما كوير الجنة وكان خلقها من ضمئه العيسر وتقريبات حواء واتار بيتشو ماكو بيتشو النبي آدم بيتش المودم ننال وفي أن جور دون الجنة الجنة سار النيمة نفدار الكل فاتو سار الجنة هر أسمى جيجويري دي نادم جنة أني نادم جساهات عدن بن حرف نو بدفت الله يرى ناهر لسدي وجي باكي لدي دو دليل القرآن لابك جو دون هر الجلنا الجلنا قون هر أسمنجي وكل نعم منها فاس نعم منها هر الجلنا قو أكلا رغدا نعم دي فيسي دي ولا كدادم فاتو فيسي دي ياتو كوهياتان أكلا رغدا أي واسيا لا حجر فيه فاس نعم دي واتو كونتون نعم فاتو كديكي ولا هر ماجم se o ittiti ni masalan wato ande legal gotal tan gal kam ta tanya me dum masalan wi haythu shiituma nukungi don fu wala taqraba hadhihi ash-shajara wa bila taqraba wa bila taakula ta tabade hadhihi ash-shajara legal galo wa bil akli be nyamde gam taakidu had gobe ta bade gal masako nyamun gal gam badugo hunde on sabab din tamemu gode to goddo yi hunde haram ko dayonde wato to do padonde masalan ya mako o meminde kanjum jomirawo ne iri wato babirawo meden adam tata bado haram ma sako o kaher majum wato ase badago haram woni sababu wato memugo majum wato madda takraba wato ande masalan wato ande kanjum woni sababu wato ande li an gorum filu qarab qaraba masalan qariba gollo wato madi man qariba yaqrabu wato ande masalan gol badago dunubo wato ande kan yumbo karuba yakrubu wato ande kan gol bo karuba yakrubu kadi wato ande masala abdullah ibn fudi rahimahullah tan korende wodi nagdo haro o wi o tawi bi hadisi shuruhul hadisi gustullani be do bi yakrubuhu bana wodo yadum lahan masalan wato ande gol lati biddammi kafu wato ande masalan gol lati biddammi kafu la tata ko wato ande min babi nasarabani kan ju wato ande masala wodo ya ba khata بمعنى لا تقربا تتبدي هذه الشجرة لغلغل بالأكل بنيامكي منها واتو نيامكي لغلغل جرب فدي وحقي بمثلا واتو لغلغو ترهز الجنة بادو وهي واتو تفسيرو بها القرآن هوي آثاروجي وهوي واتو عنده روايازي كابر عن كابر مودو هر مودو نبي واتو دم لغل من لوراما نمغلوال وعوي الحمطة وأبي الكرم وأبي أونغيرهما فاتو الهنت الكماري وأبي واتو عندهم إنا بوجه وأبي تنا ماجم مثلاً كلو تيم مثلاً عندك قل شيء فانغر الجنة وأبي تيل ثم أقوالن وأبي فتكونا ثقل لاتيتون فتصير لاتيتون من الظالمين توني به فاتو عنده يدو به توني به كوي مودم تامبر إنون الله سنيلو هدي به يام قل قل شيء فانغر الجنة وأبي فازل لهم الشيطان سيدان ويلغو تاستيني بي حاجرا فير فازا لهم الشيطان سيدان ستيني بير الجلنة غو دو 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 يا آدم عند سيدان الله ودي مو بير ميدو ياتاكي دن دن وكون نجو يا آدم غو
babirawo meden annabojo man da ko wadi dum wato bi adama sai taskito boddu o wi fa zallahu ma shaytan sai dan taskini be ay iblisu go azhabahuma o dillini be aljanna go fa fi giratin bira hamza o wi fa zalahuma aina hahuma o wadini be an ha aljanna go o daini be aljanna go wato no wadi be bi ata wato da o naftata aljanna no wadi o bi فاتو بمبي الله أعلم نم روايات نم روايات مفسرين آثار جغرين فاتو بمبي شايدان لأو روا من در الجلن ونستطاع الجلن ونوارغم ونو داري هذا مغل الجلن ووهي كم كفت واتو كان لبن تواد واد نياها النبي جو هاد نياها تواد واد بي آده ومومي نيجو كم ميا تنمائد واد نوتن وريها من نوتن